weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to tokomaji to tiggere siré ko on takkusan juula ha to tiggere yene ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie alkamisa hanki o subaka Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi o jaɓɓama to Jidda to leydi Sénégal délégation timmuɗo ummiɗo to Dakar taw ɓuuri hen hewde ko gollotoɓe e nder port mo Dakar jettima to Kaolack addiɓe toon noon ko yettinde duwawuji mabɓe caggal accident camion malinaɓe bannoɗo toon ha yimɓe nayi o mbasi hen pittali mumen to leydi Burkina Faso bila to leydi Mali pelle jihadiste en mbaɗi jangu mumen e dadiɓe leydi ndiɓe hinde fama to falde boni ko falɗude kala sappo e joyo militaire a wasi hen fittande mum to leydi Burkina Faso bila jangu wannogu toon ha waɗi 49 neɗɗo basnoɗo hen fittade mum bilan o ɓeydima no fewi ñalawma hande o eɓe jaara 60 neɗɗo basɗo fittade mum habaruji men jolam jaɓirima jaaha to leydi Syrie to leydi Israël ha to leydi Allemagne bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e donwal kala labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istijaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo jogui leɗɗe so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 10 rafina yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde 19 rafina yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji rewɓe omo yawran kadi rewɓe tiiɗiraɓe dewle ceerno Djiby Sy ene safra worɓe e dendagal fannuji rafiji worɓe kala omo jogui siroji pewnaji ha fewi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni taw ko siroji ko fate ɓen yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahliti ha haɓɓa walla janowo bargal ceerno Djiby Sy base mum ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to jeere nettek numéro téléphone makko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗineɓe noddoɓe ma kala sahade donka hebdemo yo mbaɗ insisté tan wona salade ko hewrede ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Mali ko miñi kono wiye ceerno Samba Sy tawate toon numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne wiya ɓen yiɗɓe waɗnede listihar ɗaccata ko inde ma e inde nene maɗa o haalanma ko wone ɓernde ma ha cikka ko toon huuɗi ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal aroɓe arande safruji men yo gaddon nokkuji to mbaɗori safruji men ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mo Allah ruɓiri hande gandal ɗum noon mbaɗen danno faade makko e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawde nogas lewru jukko hitande ujunnaje 2021 kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e sowte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko mini men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen en gaddi ko adi kabaruji meɗen ɓattake taw ko ɓattake jamma gondaɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e dendagal hettiyankoɓe jayde nde kala eɗen pecca sunare
sunare e musidɗo men sehila men Sara Abdoulaye Sara Abdoulaye Sar jaltugol aduna jinnaɗo makko kaw makko sehil makko biyetenoɗo Hammadi Abdoulaye Ba ko ñande alarba 17 lewru juko gonɗen ndu o yaltiri aduna to wiyete wuro to wiyete Tiggere Yene ko ñande hen kadi o wirna ɗon to Tiggere Yene eɗen duwono dendagal Tiggere Siré naɓe Tokomaji naɓe Wudduru naɓe Tiggere Yene naɓe kanko Sar Abdoulaye Sar omo nelda duwawuji makko faade Mika'ilou Ba wondude Abdoulaye Ba wondude e Teyyel Ba Fatimata Ba ɓurɗo lollide Teyyel Ba ko sukaɓe duttiɗo on emo duwono dendagal miñiraɓeɓe mabɓe kala eɓe duwonoɓe mo fecce mabɓe sunare e dow inde ceerno Habous Diallo ho radio heblo sukaɓe Afrique en nuldi duwawuji men faade e dendagal ɓesgu makko kala e faade Tiggere Yene naɓe kala en donima Sar Abdoulaye Sara nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗe en ñande alarba 17 lewru jukko gonɗen ɗum fedde taw ko fedde rewɓe wiyeteɓe les femmes leaders pour la justice et l'égalité ko fedde rewɓe daranima ko fati e justice woni haaqi ko fati e potal e nder leydi hen ɓe ko fedde tawte nder leydi he ko fedde apolitique woni tigui nde waɗani politique ndena fedde noon waɗi digne mumen woni ko wiyete sitting yesso palais présidentiel yesso galle hoorejo leydi e nder nakshota yidde noon wi e nder sitting o noon kamɓe kala dande ko wotere ko wiide le pays va mal wonde oɗo saaha joni leydi ndi kay haydara ala ko marsata e muɗum ɓe kolliri noon e nder sitting he noon ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni caɗele gonɗe e nder leydi he wonde gurdam ne satti yimɓe tampi kadi potal ala e nder leydi he diño ngo noon ɓe mbaɗi ɗum ko tugui kay 11 heures ha yetti 12 heures ɓe tugui 10 heures ɓe gaari koɓe gardi e pancart uji mabɓe woni adresse uji mabɓe eɓe bindi hen ene winda hen message uji woni ɓattakeji ɗiɓe jiiɗi yo hoorejo leydi ndi tina e nder ɗina ɓattakeji noon ene tawe hen eɓe bindi hen wonde gurdam satti gueɗe ñameteɗe tiiɗi e oɗo saaha joni safruji catti jangde sukaɓe wodani kayitaji keɓotako taw ko kayitaji état civil keɓotako e nder leydi he ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni dendagal concours aji mbaɗeteɗi e nder leydi he kala so concours aji mbaɗama teska tigui ko leñol gotol kañum tan heɓata ɗina concours aji ɓe kolliri kadi ko fati e milliard uji kalisaji kewɗi ndendinoma milliard uji kewɗi taw ko haɓade boroso coronavirus e wallidde ɓesguji leydi Mauritanie kono ɗin milliard uji ha ɗo hay goto anda to ɗina milliard uji keeɗi ɗum noon ma en konngudi mabɓe e nder plan karuji mabɓe ɗiɓe bindi ma en ketto hen noon goto e rewɓe mawɓe fedde nde biteɗo Acca Bala debbo mo babaɓe loti taw kadi ko goto e ardiɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Mauritanie sokhna Acca Bala assalamu aleykum. Assalamu aleykum bandiraɓe hedde sukaɓe Afrique ene haalda e moɗon no correspondante moɗon babaɓe woni Aissata Alpha Oumar Bal hande noon garmi koye dow mouvement rewɓe e mouvement mo ganduɗa créé koye WhatsApp e miijo ngo ummori en koto États-Unis mo Amérique e wonde baɗɗo créé miijo ngo miijiɗo miijo ngo ha miijo ngo wawa yuɓɓude ha heeɓire yetti hande ɗo alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko miñi meɗen Hawa Saldia e présidente meɗen Anna Haydara machallah enen kanko en calminima ɗo passage e gonɗo to Nouakchott to kerjuɗo miijo ngo noon machallah ummori en koto leyɗele denduɗo woni Hawa Saldia ndo adde meɗen goɗo miijo femme égalité et justice e miijo ngo nde tawno ngo deeƴa haqqillaji e ngo ɓendi e rewɓe fof jaɓɓima ala oy o ko rewɓe Mauritanie naɓe fof poti hen debbo ɓalejo o mbimami e sabato boɗejo o e sara hulle o e jolfo kamɓe fof ɓe jaɓɓima miijo ngo ɓe jaadi hen nde tawno caɗele keewi e leydi he wat boniyankagal heewi e leydi ndi piriji ɓeydeteɗi keewi e leydi sukaɓe keewi e leydi he ɓe ganduɗa ngala golle janggoɓe ha gasɗa donc dañde holko ko liggi gona e chômage wandiraɓe meɗen worɓe ceerani e daranade yoltude hujjaji kono nde tawno kala ne daari puɗɗima haalde hujjaji mumen beddata ko grenade uji piye e lepte cohe lepte e leltine e golle ɗe ɗum waɗi noon min ƴeewi e koye men min mbi hankkadi yontide rewɓe kañumen ene daronda ɗo beele mbawa rutude ɗeɗo caɗele e nder leydi he sikki ala kadi so debbo felliti daranade hunde tan kadi inchallah rabbi ma Allah wallu ɗum hen eyyi hanki noon waɗi lawol ɗimmol ko rewɓe murtannaɓe ina jalta ene daaro e place de la liberté kuccita kadi e laamu ngu kalda e mumen e tawa ko seppo yam kollira metti mumen kollira ko goƴaji mumen kadi machallah jofna seppo ngo kadi e dow jaam e kisal tawa ala piyaɗo ala diddaɗo ala gañiɗo
kala hujjaji mumen alhamdulillahi rabbil alamin hanke noon kadi sappo ngo yaari no hannirta ni kadi yaltiri jofiri kadi no hannirta ni kadi machallah sarama e nder réseau sociaux ji kala yimɓe fof beltima hen no fewi no fewi ɗum noon en mbawa wadde kadi so wona kadi jettinen bandiraɓe meɗen hebɓe sukaɓe afrique de tawno machallah kañumen gon wolildade maayo ɗum noon on calminama on jurama kadi on beltanama assalamu aleykum wa rahmatullah siftinde on ko sokhna Acca Bal debbo mo babaɓe looti goto e tambiɓe fedde nde taw ko fedde wiyetede femme égalité et justice ha joni kabaruji men ɗemgal pular koto boggue paɗen accident waɗi accident musto waɗi e dow lawol sarakare foura mo boggue ko kar goto société Sonef woni tigui société Nema et frère ko kañum tigui umminoɗo Sehil Babi ene yaɓani noktot kañum waɗi accident o noon hollorama tigui ɗon e ɗon neɗɗo goto wasino hen fiddandum fittaɗo mum kadi waɗi barmuɓe hewɓe no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alkamisa hanki 19 juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho subaka hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani o yettima to Jidda addimo to noon ko wadde umro makko ari jaɓɓademo to aéroport international de droit Abdoul Aziz ko prince Badera Ibn Sultan Ibn Abdoul Aziz wondude e cukko gouverneur région makko o wondude e maire Jidda hono biyeteɗo Saleh Ibn Ali Al Turki e wondude directeur général de la police mo Makka hono biyeteɗo Saleh Ibn Awada Al Jabri ko ɓeɗo gaari jaɓɓademo ha joni ko leydi Mauritanie puɗɗoɗen laamu leydi ndi waɗino tigui gonno tigui ko ruma jarriba ruma taw ko campagne ko fati e ñakko e nder leydi he yidno fandare mabɓe noon wonno ko nder yontere wotere tugui 12 lewru juko gonɗen ɗo ha alarba ɓennuɗo ɗo 16 ko ñakkudeɓe fodde temedde tati ujunere ko ɗum wonno objectif mabɓe woni fandare mabɓe e ollirama noon jagorgal kalfinagal ko fate cellal aade kañum hono Sidi Wul Zahaf o holliri tigui e nder yontere he ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi ujunere ne fawi temedde jeegom e nogas e joyi o neɗɗo woni ko ñakki nder leydi he woni 277 625 personnes e nder yontere wotere ko ƴetti ñakkoji mumen o holliri kadi so tawi noon ko ƴettuɓe dose uji mumen ɗiɗɗi kala ɓen ƴettima capantati e jeegom ujunere temedde nayyi e nogas e jeeɗiɗo ƴetti dose uji mumen e nder leydi he kala oɗo campagne noon ko kañum watti ɗiɗaɓo e nder leydi Mauritanie campagne ɓe oɗo fannu campagne gadano ɓe kollirno tigui ko nder koye lewru mai wonno on noon wonno fandare mabɓe ko ñakkude temedere capanɗe joyi ujunere neɗɗo e nder leydi he nder yontere wotere ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie police halfinaɓe ko fate riwidade pele tumaɓe dirkude e dirtinde e bojjingol e kalis leydi e mbuñari kala ɓe mbaɗi yimɓe tato sous contrôle judiciaire tawi noon koɓe juuɗe mumen moddi e ko fati dossier tumaɓe mbuñari e oɗo société biteɗo société gaz taw ko société national mo gaz société leydi Mauritanie biteɗo Soma gaz ɓeɗon tato noon ɓe koɓe battonaɗo nayaɓo o noon koɓe nayo nangganoɓe battonaɗo nayaɓo o noon woppitama ha laaɓi caggal kayde losgoji ɗi laɓɓini hen juuɗe makko ha laaɓi tawa tigui juuɗe makko ne laaɓi e mbuñari on woppitama ha laaɓi biteɗo Bala Mamadou so tawi noon ko tato waɗaɓe sous contrôle judiciaire woni tigui ɓe cuwa ɓiltade e juuɗe laamu haɗaɓe yaltude leydi ndi oɗo saaha joni ɓen woni ɓeɗo hono Cheikh Ahmed Wula Zahef on ko mennoɗo wonde directeur général société e wondude ɗiɗo waɗɓe taw ko homme d'affaires uji hen goto ene wiye Othmane Kadera ko goɗɗo o ne wiye Mohamed Wula Bouchayf ko ɓeɗo tati woni waɗaɓe ko wiyete mandat d'arrêt woni tigui waɗaɓe kusuk be mi ɗaccan haqqi waɗe ko wiyete sous contrôle judiciaire woni tigui haɗaɓe yaltude leydi ndi e oɗo saaha joni kala saaha notitoɓe to justice leydi ndi police chargé de crime économique noon teɓinoma yimɓe hewɓe no fewi e nder ɗin loskoji ɗum noon ko caggal kayde société goto Sénégal naaɓe hokkunoɓe ɓatake noon ummorade e Mauritanie naaɓe taw ko ɓeɗon halfinnoɓe ko fate commission des marchés ko halfinnoɓe ko fate halfinnoɓe contrôle marché public keɓno ɓatake taw on ɓatake noon ko hollirde hen mbuñari wonande kay ɓen yimɓe hebde marché fewnude e banduji mawɗi waɗa looɗe mawɗe di kiiva to gaz o moftete e nder oɗon société biteɗo Soma gaz ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen jeen ha to wuuro witego Kabros ko wuuro tawatego to worgo leydi Sénégal koko yurmini habni waɗi toon ko suka debbo goto biyetenoɗo AM Diagne jaranoɗo e duuɓi 16 kañum waɗano violé
o waɗa violé kadi o ƴetti reedu e nder viole tawi kadi ko joom galle gurgol makko waɗinomo ɗen gueɗe kamtorinde no feewi e saaha kay o wonno e ŋattiwere ko on suka debbo tigui kadi wasi hen fittade mum caggal kay nde o jibinanno taw ko jibinirgol prématuré suka debbo o noon o waɗanno ko classe terminal holɗen mbi tigui tonton makko woni kaw makko kañuma ƴettu waɗnomo violé haw ƴetti hen reedu caggal nde plainte waɗa e kawiraɗo o noon guila nden kawiraɗo koko dokkide ronki yitede oɗon noon tawa kadi o yiltino koye jiilaw cattugo wonno wadde violé e wadde reedu suka debbo caggal joni noon ko mayde kadi yanti hen woni tigui on paami koko ɓuuri sefre yane woyndu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal dadiɓe halfina darima hanki to tribunal grande instance mo Kaolack gendarme goto gonnoɗo e werla mum e dogna feeri tigui suka goto taw ko joom pousse on suka joom pousse noon ko ɗon wasno fittade mum kanko gendarme o noon o darima yesso tribunal yesso ñawoɓe noon tawa kadi o ñawro tigui ko ñaw yesso diaw holliri tigui o yeddani ko wande kay ko kanko feeri on joom pousse a wasi fittade mum taw wona e teyre makko kono noon o yeddi ha soori ladde wiyede kay wonde e saaha o waɗanno accident wonde kay waɗi accident o ko jarnoɗo sangara ha o mandili o yeddi ɗum ha soori ladde kanko noon mo tumano gueɗe tati wonde kay mandilde e saaha waɗata accident nde e huyete excès de vitesse woni dogdu fakkinde no feewi e wasde jogade kadi kayitaji biteɗi assurance ñawore nde ɗon yani ha laaɓi o taƴanama duuɓi ɗiɗi e kasso ha joni koto Kaolack caddoɗen c'était timmuɗo tawi ko ardiɓe port mo Dakar e halfinaɓe entrepôt woni dépôt ji mawɗi maɗinaɓe to marchandise uji paaɗi mari jippinte nder Dakar kañumen mbaɗi délégation timmuɗo c'était timmuɗo ɓe jettima ɓe jaaɓi koyɗe mabɓe ha to Kaolack nawiɓe toon noon ko yettide duwawuji mabɓe e yiide kay sembitinde ɗiɗon galleji taw ko boominoɓe accident mo camion mali ferino yimɓe en taxi goto e joom moto ha waɗino mayɓe nayo e nder Kaolack ɓe jettima noon on c'était noon ko biteɗo Mamadou Laye Seck coordinateur cellule développement DGAP port autonome de Dakar wondude e Fousseynou Soumaré on ko directeur EMAS wondude e Mamadou Korsena Sara wondude e Cheikh Djeri Cissé ko on noon ko ɓattiɗo khalifa général mo Madina Baye nde ɓe jetti noon ɓe hollirama tigui nde ɓe jetti Kaolack nde ɓe iɗi tigui ko yaɓande galle khalifa général mo Baye hono Cheikh Mehdi Niass ko adi koɓe jetto galleji jayaɓe ɗin ɓe jettima noon galle kala ɓe jettima ɗum ɓe donima ɗum ɓe cembitini ɗum kadi galle kala kadi woodi koɓe mofani ɗum yo wallitoro ko fate guenese ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellalade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccide ɓesgu leydi ndi andino ɗumen to mboros corona o yarata e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ñalawma hande o wonde nder waktuji nogas ene cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje ɗiɗi temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi yimɓe ɗiɗo kolkisano e nder ɓen noon tawama hen temedere capanɗe jeetato e jeeɗiɗo ko fiɗaɓe mboros corona so ɓetama to banggue pourcentage ene holliri nder temedere kala hen 6,29 ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen sappo e jeenayyi contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe e rafio taw ko joñonoɓe kolkisat tawa ko fiɗaɓe temedere capanɗe jeegom e jeetato heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellaɗo ɓe noon temedde joyyi e capanɗe jeetati e jeegom kolkisama tawama ko négatif woni mboroso gasi mumen ha laaɓi paati galleji men capanɗe nayo e jeenayyi no tampi sanne ma ballite to banggue fofango jeeɗiɗo kawrela diala leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde jeegom e nogas jeetato neɗɗo fiɗaɓe corona e nder hen capanɗe joyyi e jeegom ujunere temedere capantati e goho heɓtino cellal mumen ko mboroso yooɓi pittaɗi men nder leydi he kala ɓe jettima ujunere e temedde jeegom e capanɗe nayo e jeetato ñalawma hande o kadi dendagal cuuɗi cafriɗi leydi Sénégal kala tawte hen taw ko wonduɓe coronavirus ko sappo e tati ujunere temedde jeegom e capanɗe nayo e jeetato neɗɗo ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali jiyan ha to fande boni wat boniɓe taw koye jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe tufinoma dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne sappo e joyyi militaire wasi hen fittade mum kene ɓuura kadi dadiɓe sappo wonɓe mbarmi hen barmanɗe musa no fewi janguno noon ko ñalawma hanki o waɗi saga midi 45 minutes alkamisa hanki o sa caggal noon jani koye convoi on convoi noon dariɓe ummino ko Douanza ɓe pamno ko wuuro witego boni goto noon lamti ko goto taw ko auto fourgonnette tufanoɗo bomboje nden tigui nde taw ko pando tufanoɗo bomboje nde convoi wirti ɗon ko ɗon tigui fourgonnette o fettidi e bomboje mum ko ɗon wat boni ɓe jalti gone aynadeɓe pikkure e condi mbiɗen sappo e joyo militaire wasi hen fittade mum hewɓe kadi mbarmi hen taw ko bilan provisoire mo keɓɗen jango ngu noon mbiɗen waɗi ko sara fande boni
fof tolno boni e nder lawol bitengol route nationale numéro 16 ha joni kabaruji men e demgal pulara to leydi Mali ha joni hakkillaji kewɗi ha tengti noon e ɓen yimɓe anduɓe dawrugol leydi Mali ɓe kolliri tigui oɗo saaha joni ɓe jogui fayre mawde no fewi wonde kay ɓeɗo halfinaɓe transition woni laamu sabbude jogorani hormade délai moɓe dokka o ko fate yuɓɓinde sumgoji eɓe jogui kulhuli noon wonde kay transition ma dirtina ɗiɗo na sumgoji ko ɗum saabi noon capanɗe jeegom landa dawrugol woni parti politique ɓe mbawi joddade ñande sappo e jeegom lewru gonɗen ɗum ɓe mbaddi batu mabɓe to hôtel ɓe mbaddi batu mabɓe noon to hôtel goto pattam limiji tawateɗo nder leydi he ɓe mbaɗi hôtel biteɗo hôtel de l'amitié mo Bamako ɓe mbaddi toon batu ngu noon e nder batu ngu noon mbaɗi communiqué mabɓe faade e laamu transition ngu eɓe namda ɗum tan yo tinno yo hormo délai ko fate transition e sumgoji beele ne mbaɗa hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali keddoɗen halfinaɓe jangde tonde woni enseignement supérieur ɓe jojjini tigui préavis mabɓe de grève kesso woni tigui kayri yimɓe hollirde koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe préavis noon grève o noon ko balɗe tati woni 72 heures tawa kadi ne wonde balɗe joyyi goɗɗe so tawi kay ɗo e ndena hujjaji mabɓe joltaki on après so tawi noon ko préavis grève so ko ngal waccata noon bitegal CNSUF woni comité exécutif national des syndicats national de l'enseignement supérieur ardingal catal ko biteɗo Abdou Malle ko kanko joƴƴini kamɓe noon joƴƴini ngal ɗon préavis de grève grève mo 72 heures noon fuddoto ñande capantati e goho lewru août gonɗen ndu ha yettode 2 septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho so tawi noon ko préavis mo balɗe joyyi o fuddoto tigui ko ñande jeegom ha ñande sappo lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinade ko fate cellal aade ɓaƴini communiqué mum mo tonggode temedde joyyi capantati e nayyi ko fate coronavirus o alkamisa hanki o ɓaƴini on communiqué o holliri tigui wonde ko ujunere temettere capantato e nayyi o neɗɗo kolkisano heno holkisa noon sappo nogas goho tawama e jatigo fiɗaɓe e nder ɓe cellanoɓe hay goto ala keftude cellal mum hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi hollirama noon hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi sappo e tati noon nana antiri e nder ɓen antiriɓe hen nayi noon tampi sanne capanɗe jeegom e goho neɗɗo ko nder galleji men keɓata safruji men leydi Mali ne yaara e oɗo saaha joni sappo e nayyi ujunere temedde jeeɗiɗi e capantati e joyi neɗɗo fiɗaɓe hen sappo e nayyi ujunere capantati e joyi hefti cellal mumen temedde joyyi e capantato e joyi neɗɗo woni ko hawrela diala kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Burkina Faso padena bilan taw ko bilan mayɓe e jangu wannogo to Burkina Faso pelle ceɓɓitiɗe mbanno bilan gonnoɗo capanɗe nayyi e jeeɗiɗo mayɗo bilan montino fewi ɓeydima no fewi saabu ñalawma hande o bilan cakkitiɗo mo keɓɗen yaara capanɗe jeetato neɗɗo basɗo hen fittade mum e nder ɓen capanɗe jeetato neɗɗo noon hen capanɗe jeegomo e joyi ko jambureɓe woni civil en sappo joyi heddiɓe ko gendarme ɓe siftinde on noon siftinde on noon ko lewru juillet e lewru jukko gonɗen ndu ko lewru ndu daari faade ñalawma hande o capanɗe jeenayo e nayyi o neɗɗo mbarama e jangu wat boniɓe to banggue rewo ha to rewɓajo funnague leydi ndi kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Syrie padenan debbo goto e sukaɓe jeetato mbasi pittali men e nder balɗe ɗiɗi e nder région mbiteɗo Idlib to rewɓajo hirnague leydi ndi tawi kadi ko avion ngaji koninkoɓe Bashar Hassane joore mabɓe pettoje hono noon holliri kay ndeɗo fedde taw ko fedde halfinaɓe haqqe innama de mo leydi ɗi ha joni ko leydi Syrie ɗi Syrie keddoɗen jamma hanki o laaɗe diwoje koninkoɓe leydi Israël ɓe joori bomboje mabɓe e nder nokku biteɗo Kara ɓe toɓɓuno noon ko ɓeɗo combattant en taw ko combattant en Hezbollah ɓe mbari yimɓe nayo combattant nayo fof noon ko combattant taw ko pro iranien ɓe mbara noon koto nokku biteɗo Kara waɗɗani région biteɗo Homs koto leydi Israël padena hoorejo leydi hoorejo jagoɗo leydi Israël hono biteɗo Naftali Bennett o ƴetti ñakko makko tataɓo woni 3e dose makko aljuma hande o erima noon dendagal population leydi Israël kala nde ñemtintama kañumen ne mbawa tigui notade ƴetta ñakko mumen taw ko 3e dose noon yamira tan ko yaroɓe duuɓi capanɗe nayyi fay dow kanko Naftali Bennett hoorejo jagoɗo leydi noon omo yaara capanɗe nayyi e jeenayyi hitande duuɓi makko 49 ans kanko laatima noon hoorejo leydi Gadano e nder windere hekkala a ƴettude ñakko mum 3e dose e nder windere hekkala siftinde on noon temedde leydi Israël heeɓino ujunnaje jeegom e temedde jeeɗiɗo neɗɗo basɗo fittade mum e mborosa coronavirus ɓe daɓannoma temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗo ujunere neɗɗo hollirama noon e nder leydi Israël 5,4 millions ƴetti ñakko mumen deuxiéme taw ko dose ɗiɗi kala tawi noon ko ƴettuɓe 3e dose o eɓe jaara 1,2 millions woni million piccal ɗiɗo ƴettuɓe 3e dose mumen e nder leydi hen koto leydi Allemagne paden Angela Merkel ko chanceliére leydi Espagne gonɗo ko chanceliére leydi Allemagne gonɗo cilsitiri laamu mum o waɗi jillu makko noon to leydi Russie to leydi o waɗi jillu makko aljuma hande o to Moscou lamorgo leydi
leydi lamargo leydi Russie nayumo to noon ko yidde yewtidde kay haalditide e sehila makko nanda makko hono Vladimir Putin hoorejo leydi Russie saabu oɗo saaha kala tekkere ne surka hakkude leydi ɗiɗi tugi kayde o noon taw ko lundiyanke goto mbaɗanoɗo empoisonné taw ko lundiyanke leydi Russie ɓiyetenoɗo biyeteɗo Alexei Navalny guila kay adduno e nder leydi Allemagne e mbadi safruji mum guila nden tekkere ne surkanno hakkude leydi ɗe ɗiɗi addi toon Angela Merkel noon gonɗo cilsirtide laamu mum ko yidde kay yo jaam e kisal attu hakkude leydi ɗe ɗiɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba Kerki Malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on.